joni ko Aissata Abou Gueladio Ba artata e moɗon mbiɗo waɗana mon ɗo yimre wiitede teskoye. Teskoye ko gandal mando ɗum a mantoto mbaydi a faytata a teskoto inde a jitta alkoli pular e limto mum mbaydi e sifa mum tesko ɗum. A ko Allah mo hono mum ala ba ko ballal Allah bawɗo mo ronka en ba ko ɓamtare heɓota ko so en denta en ca ko cagatagal e cellal dole pamɗa en da ko darde e dadade taw en gama en ɗa ko ɗemgal woni ɗaɗi leñol ngol wodata so ngal woda en e ko en ɗam endu yumma ko yurmede fa ko feere fandare faggudu ɓamtare ga ko gandal ngesa basilani demɗo bo nimsa en ha ko hare ayare basal moƴƴa en i ko inde ko ngal inni kala majja en ja ko jangde e jamiroje geno towɗo mo lesɗa en ka ko kawral woni dole ceerago nafta en la ko lelnen laabi so dorde ɓamtare ko leela en ma ko mahoɗen e gotago taƴen ɓoggi maccugago pofen hendu ndimago na ko nangudiren ha tiɗo taw en ceerta en nya ko ñatugol men yo ñembo gandi sofa en nga ko ngari e mbadi e mbasa en o ko lomto gene ade ngal jasa en pa ko parnorɗen ko gonɗen so en puuya en ra ko riwi majji rati raddi addi gande ko leela en sa ko salipine e gande ngal men saynere ta ko tarik dade ɓe taniraɓe golle ɓe ko famɗa en ko ummo dado daro lomto ɓe taniraɓe golle ɓe ko famɗa en wa ko janggo windu pular sa ɗaya en ya ko yowitare addi yaware moƴƴa en ƴa ko ƴellitare pine ɗemgal min noddi mba ko binda nda ko ndara nga ko ganda ja ko janga ha mbawa ko joom bewal ko alkule no alkule ni ko e limto ngal jeeya limto pular ko 32 teskoɗa ɗa e goɗɗe koko duɓa naftara wona hen jeeya pular ko ɗemgal no ɗemɗi ni ko jangete yo jange haale e naftore yo wuur pular ɓamto haaloɓe yimre Abou Mamadou Ba Jebol pular e sawtu walla Aissata Abou Gueladio Ba almudo Jebol pular legal sifaw duɗal gaynako e ballal Djiby Ba on jarama.